yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal waktu goto fawi hen to Paris e lamorde France. Ahmadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde jaam Allah wale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi ko ɓuuri hen tengtude oɗo subaka to mali kuliyankoɓe kolli dole mumen to diwal joyla worgo leydi ndi fedde jenim noddi chrétien en wuuro e gueguena falala touba garta e l'islam so wona ɗum ɓe jooɓa million 4 kalis CFA hunde ko horejo wuuro ngo jaɓali tafon yimɓe diwal ngal puɗɗi eggude ngo wuuro nigéria kam lekkolaji diwal boshi rewo funnague leydi ndi yawirama yo uddu saabu rafindenago fandare nde ko renude kisal janggoɓe e jangguinoɓe kala ñande nogas e joyi lewru sappo e goho ɓuuru ko ñalade teɗinirade haɓade ittude fitinaji faweteɗi e dow rewɓe e sukaɓe Sénégal e nder duuɓi sappo e ɗiɗi cakkitiɗi ɗi capantati goho piccal jeenayyi e temedere kala e rewɓe e sukaɓe ina guuri fitinaji e bonandeji rewɓe Sénégal hertoriɓe sariya no e haare gam safrude ɗe caɗele tedduɓe bisimilla mon.